Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe daande musidɗo moon Sara Abdoulaye Sarr, kala saha eɗen jogi nelal faade e dendangal rendogo kala. Ngal nelal noon neli en ko musidɓe men yoga e liggotoɓe radioji e téléji ha yetti kadi caméra manuji. Holko ɓe mbi émission ngaji ɗi jeyoten e téléji ɗi walla e radioji ɗi ko ɓuren hewde koko sooda, ko ngalu waɗa hen. Kono noon ɓe jiyata sponsor, ɓe jiyata publicité, ɓe jiyata balle, ɓe jiyata haydara. Ɗum noon so tawi émission ene yaha ñande kala ala sponsor, ala publicité, ɗum so ɓooyi dartoto. Ɗum noon so tawi émission dartima, woto namdude holko dartinɗum. Dartini ɗum tan ko ala copreje kene ɓamta oɗon émission walla kene duusa oɗon émission. Caméra manuji men wonɓe e nder leydi ndi ha e wonɓe capital uji ene gullito, so ɓe gaari e nder cérémonie ji meɗen ɓuuri hewde ko ñagunde filman min waɗan min ni. Kono soɓe jeehi e leƴƴi keddiɗi ɗi ɓen dokkat ɓe ha timma, jooɓaɓe ha timma, dutto kadi mawnina ɓe. Ɗum noon ɓe erima bandiraɓe yo tinno nanganaɓe, ballen ɓen juuɗiɓe téléji ha e radio ji, ɓe balla leñol ngol. Enen kala jaren yesso, on jarama.